Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Eɗen anndi ko babul walima, dambugal fii peeraaji ɗin, ko ɗum wonnoɗen e janngude ɗo. En janngii wonde haray defugol e peera wonɗo e jombude, ko defugol o nodda yimɓe ɓen ɓe ñaama, ɓe walla mo weltaade, ɓe du'anoo mo yo Allah barkinan mo dewgal ngal, ko e sunnaaji Nelaaɗo ɗi sallallahu alayhi wa sallam jeyaa. Ɗi o waɗi kanko tigi, e ɗi o yamiri kadi ɓe o yi'i no faalaa jombugol ɓen yo ɓe waɗu. En janngii wonde mo noddaama fii tawegol peera, haray si tawii o alaa nganto feeñugo, ko yo nooto. Walla nootagol ngol no waɗɗii, si wonaa hara ko nganto feeñugo heɓi. En janngii wonde hinaa haran o woodi e nder peera on ton ko tawata yeddugol Allah nder muɗum, tawa si on tigi yahi bee o yi'a, maa o jillondira ngol yeddugol Allah ɗon. En janngii wonde si on tigi yahi, yo ñaam. Hinaa haray mo hoori. Yo du'o, fal yusalli. Yo du'o. Ɗum ɗo ko e ñaawooje fii peeraaji ɗin jeyaa. En janngii wonde ñiiri peera nden ko ɓuri handude e mayri ko miskinɓe ɓen. Laaɗo maaki, ñaametee, bonii ñaametee. Ñiiri peera, ndi tawata no noddee e muɗum, ɓe faalaaka taweede, tertee ɗon, yawtinee ɗon gite faalaaɓe ɓen, wonɓe takko ɗon ɓen. E ɗum ɗo, en jannguno, si tawii wonii ɗiɗo noddidiima e tawegol haajuuji maɓɓe ñande wootere, soono wooto kadi, tawa a waawataa taweede ɗaa, gaynaa no yaha ka taweɗaa ɗaa, haray ko ɓurɗo ɓattaade woo, ɓurɗo mo ɓattaade, imma ka enɗam maa ka galle, haray ko on ɗon noototoɗaa, yaha ka muɗum, ngantinoɗaa oya ɗaa. Ɗum ɗo fof ko e ñaawooje fii ñiiri peera ndin woni ko jannguɗen. Hannde fuɗɗoren oɗo hadiis mo Abu Juhayfa, yo Allah weltana mo, filli, qaal, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, la akulu muttaki'an. Awa, ɓe wi'o ko dow ɗo jo. Wa an rajulin min ashaabi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qaal, idha ijtama'a da'iyani fa ajib aqrabahuma baba. Fa in sabaqa ahaduhuma fa ajib alladhi sabaqa. Rawahu Abu Dawuda wa sanaduhu da'if. Fillaama itta e gorko jeyaaɗo e wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen, ɗum ko sahaabaaɓe makko ɓen, sahaabaaɓe makko kanko Nelaaɗo. Ɗo innde sahaabaajo on wowlaaka, kono anngal anndugol sahaabaajo Nelaaɗo ko kanko woni hombo lorrata, ko waɗi ɓe fof maɓɓe Allah laɓɓinii ɓe, Allah holli wonde ko ɓe nunɗuɓe, ko ɓe moƴƴuɓe, ko ɓe feewuɓe, tefataake ko kamɓe woni homɓe. O wi'i, wo Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki, idha ijtama'a, si tawi tumbondiri, hawtiti, da'iyaani, noddooɓe ɗiɗo. Ɓe tumbondiri, mo bee noddiima. Oɗo noddiima, ya tawi haaju makko on. Oɗo kadi noddiima, ya tawi haaju makko on. Fa ajib aqrabahuma baban. Haray ko ya tawi, ya nooto ɓurɗo ɓe ɓattaade dambugal kama. Yani mo dambugal mum ɓuri ɓattaade ma on, haray ko ɗon nootoɗaa. Madama ko fewndo gooto, a waawataa yaade nokkel ɗi ɗiɗi fewndo gooto, ɓaya senditaako. Jooni haray ɓurɗo mo ɓattaade dambugal o, haray ko ɗon nootoɗaa. Fa in sabaqa ahaduhuma fa ajib alladhi sabaqa. Si tawii non ɓen ɗon ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe ko kanko atti ma hollude, haray ko ya nooto attiɗo ma hollude on. Hay si ko on no ɓuri woɗɗitaade. Ɓay tun ko kanko atti, oya si aroyi ko ya ngantina on, ha, ndaara non hari goɗɗo hollii ɗan ɗo, hari kaari no holli mi. Jooni a yaafa. Ɓay tun a ƴettanii oɗa aadi, o hollii ma inni awa si Allah jaɓi en tawdete. Goɗɗo aroyi holloyi ma ɓaawo ɗum. Hay si ko on no ɓuri ma ɓattaade dambugal, maa ɓuri ma ɓattaade enɗan, haray ko ya nooto attiiɗo hollude ma on. Oɗo hadis ko filmu ko Abu Dawuda, ɓe wi kono tuugorde mayre makko on no lo'i. No toon wiyeteeɗo Abu Khalid Yazid ibn Abdurrahman Ad-Dalali. Ko Abu Hatim al-Razi, لا بأس به. وقال ابن عدي في حديثه لين، إلا أنه يكتب حديثه، والحديث رواه أيضا أحمد، وزاد: فإن أقربهما بابا أقربهما جوارا. Hadis ɗo lowɗo ko na lowre molnaande Allah. Sabu o wiyeteeɗo Abu Khalid Yazid ibn Abdurrahman, no luutondira si tawii himo lo'i ma si o lo'a. E wano Imam Ahmad e Yahya ibn Ma'in, ɓe wi ella alaa e makko. Bi maana ko maqbul indahu. Ibnu Adi wi'i kanko hadis ɗi oo ɗo filli ɗi no ɗaati seeɗa, ɗaatere no e majji. Kono non wo hadisaaji makko ɗi no windeede. Amma Abu Hatim Razi kanko o wi'i o ko hoolaaɗo. Idan on yi'aali ɗo e ɓee ɗo on wi'uɗo ko o lowɗo. Kono gasa no woodi woɓɓe goo wi'uɓe ko o lowɗo. Kono hadis o yalta fi darajati al husni al aqal. Haray hadis o ɗo way hewtoya moƴƴugol ko waɗi matnu makko on kan no selli. E sanad on no lo'i kono matnu on no selli. E no, ko non no hawrondiri e qawaidu sharia. Si yimɓe ɗiɗo holliima haaju fewndo gooto, a waawataa e taweede haaju ɗin ɗiɗi no ɓe fof ɓe ara ɓe holluduma nde wootere. To haray en ndaara e maslaha on ka jiwaar. Nde wonnoo ka kawtal, ko ɓurɗo ɓattaade ma galle o, mo galle mum ɓuri ɓattaade galle maa ɗen o, ko on ɗon ɓuri hanndude taho e haqqe, to joniteede haqqe mum. Sabu na si lorra arii taho, ko on non waɗtoo henndaade lorra maa kan. Sonko wii maa ngin, sonko wii fayɓe maa ɓen, ko piiji ko watta kon kan, ko on ɗon lorra kan, ko on non waɗtoo heɓde si hewte a wonɗo tooni. Awa haray nafoore kadi o, ko ɗon ɗon. Amma si tawii woni o, an e goɗɗo goo on yewtidino, on ƴettidi aadi, goɗɗo ari holli ma ɓaawo ɗum, haray oya no jogii haqqe, yani haqqu sabqi. Ɗum ɗon telen ka matnu, matnu kan no selli ken. Sanadu on non no wowlaa fii muɗum, kono o wi'ɗen kon, lo'ugol oo ɗoo wonaa lo'ugol fottaangol e muɗum. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا آكل متكئا. رواه البخاري. O Abu Juhayfa oo ɗoo sahaabaajo Nelaaɗo tedduɗo, yo Allah o yurmin mo, yurmina sahaabaaɓe fow weltanooɓe, weltanoo en wattida e maɓɓe. O wi'i Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki: "لا آكل متكئا", min mi ñaamataa tawa miɗo soɓɓindii. Mi ñaamataa tawa miɗo soɓɓindii. Ñaamugol hara no soɓɓindii, ko holli ko mawnintinnaare, ɓay on tigi nawna. Amma si ko nawnuɗo, tawi o waawataa jooɗaade feewa, ko ɓe o ɓaaro maa o soɓɓindoo, haray ad-darurat tubihul mahdurat, so woni feere alaa, haray jaɓete, si alaa no waɗe, jaɓete haa heɓe no waɗe. Amma on tigi no selli ken, ko yo jooɗo. Ko moƴƴi kon, si ka leydi o jooɗo, o helta koppi makko ɗin ni, o fallira koyɗe ɗin ni. Ko non Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam tooloray non si tawi mo nafaade. Amma si ko e taabal, julle, no ɓanna e hoore taabal, ɗo woni yimɓe ɗum ko bidi'a, ɓay Nelaaɗo waɗaano ɗum, waɗanoo ka fewndo makko. Kono ɗum na bidi'a. Anndi ko honɗum woni bidi'a? Ko tawata huunde no woodunoo fewndo Nelaaɗo, yani huunde yowndinde ka diina. Yani fewndo Nelaaɗo no waawnoo ka o waɗa. Possibilité no woodunoo no waɗira, ko saloo waɗde. Ɗo haray imma tawa waɗugol ɗum ɗon ko ella few. Ma tawa waɗugol ɗum ɗon haray ko accugol ngol ɓuri moƴƴude. Ƴetten misal. Haɓɓugol montor ka junngo ñaamo, maa ka junngo nano. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, huɗundaare makko nden honto wonnoo? Ka junngo ñaamo. Idan possibilité no wonnoo ka waɗa ka nano, no wonnoo ka waɗa ka ñaamo. Idan qiyaas on ɗoo, montor on kadi ko ɓuri moƴƴude ko yaa haɓɓi mo ka junngo ñaamo. Kono jooni yarli hari fewndo Nelaaɗo, taabal no weeɓunoo heɓude. Hara no woodi, ko sali tun taabe no joɗɗina. Kono kanko o jaɓaa jooɗaade ka taabe e julle, o sooliiɓe ka leydi. Si tawii ko non, Haray ko ɓuri moƴƴude kon ko ya jooɗo ka leydi ñaama, ka ñentingol mo kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono annden ɗum ɗo ko e aadat, wonaa e ibadat. Ka aadat e muamalat, ko mo bee no faalira o waɗirta. Aadaaji ɗin, tawata na dewal few. A ñaamugol ngol, wonaa ngol ko dewal, kan ñaamugol ngol e hoore mum wonaa dewal. No wi'a, "Kulu washrabu, wala tusrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin." Kono fof no fottan noon wonde nden ñamirore ɗon ko resɗingol ɗum. Sa ñaamaali, hay ko alaa bakkat. Sa soƴƴaali, a winndataake bakkat few. Sa hirtaaki, a winndataake bakkat few. Idan ɗum ɗo ko e aadaat jeyaa. Jooni noon aadaaji ɗin, yarli ɗin ɗon kadi, kono Nelaaɗo waɗirnooɗi noon, kono waɗirten. Yimɓe yimɓe woodi aadaaji goo, hara ɗi yowondiri seeɗa, hara no ɗon, no faamo e majji seeɗa ɗon dewal. Masalan, ɓornagol conci ɗi. Daneeji ɗin, boɗeeji. No ari nokku goo, no rerɗini wonde en ɓorno daneeji e juma. O wi kadi en ɓorno daneeji, en ɗon o yaari juma. En ɓorno daneeji, en waɗi ɗum kadi kasange mayɓe men ɓe. Kono ka lasiri ɓornateeri ko aada. Ko mo bee anndi ko honno ño'irta, ko noone façon honɗum faala, ɗum ɗo mo bee no accida e faale muɗum e aada wonɗo on fewndo muɗum. Kono no woodi toon ko woni dewal. Honto woni dewal ngal? Sharia on no waɗi itaar, no waɗi kurwol, wi'i, conci ɗin, ko goonga men accitiima e tailleur on. Suɓo ko faalɗaa kon ño'ane, mode mo faalɗaa on. Kono wonaa yo yaltu e nder ɗum ɗo, ko yo won nder ɗo. Concol ngol yo taw hara na boɗewol coy, coy, coy ngol jillaa e mum. Concol ngol yo taw hara hingol tekki, ngol surray ko ngol wattanaa sabu mum kon. Concol ngol yo wonu hara na faaɗungol ɓittungol, hara ko ngol suuɗi kon no funti, no yi'o, no anndo. Concol ngol yo wonu, si an gorko, wonaa conci ɗi rewɓe ɓen anndira ko rewɓe ɓen tun ɓornoto. Si ko a debbo, yo taw hara na concol ngol wonaa anndiraangol ko worɓe tun ɓornoto. Concol ngol, ka ño'ugol ngol, an sonnaajo on ko yo ngol won yottiingol ɓorde ka daande ɗo kan haa memoya ka leydi. Na taƴa ɗum kuntoy kuntoy. Tawa si to ɗa toowi, ɗa jolti, ko woni hakkunde ɗon ko yiyoto hara mbuumaaki. An gorko on, wota concol ngol hewtu horɓunde nden. Awa, si ɓattike horɓunde nden kon, ta hewtu horɓunde nden, itte sikke a feƴƴugol ni. Jooni non yaw, a pikkay, kaa a pikkataa. Ko honno waɗirta jiifaaji ɗum non? Ko an anndi. Couleur ko hombo faalɗaa? Wo taw ɗum boɗe coy. Hara jillaaka hay fus. Ƴeew ton a suɓanay ton hoore ma. Jooni Islaamu jonnii ma ko wiyetee kon al itaar am, jooni yaw ndaara non nder ɗon, suɓanɗaa ton hoore ma faale. Ɗum non ko aada. Jooni non ngol ñaamugol ɗo, goɗɗo kadi ko e aadaaji ɗin jeyaa. Kono Nelaaɗo kanko sallallahu alaihi wasallam, e alhaaliiji makko ɗin fof, mo yiɗno hollude yankinaade. Mo yiɗno hollude tigi on, o maccuɗo Allah nani. O wiyete mawninkinaare, o ɓattaaki ɗum, ɗum ɓattaaki mo few. Kala ka o tawi ɗo, si ɗum ɗo waɗaama, ɗum wa'ay wa si mawninkinaare e muɗum, o tawi. Ko ɗum nde wonnoo, hari aada maɓɓe toon, lamɓe ɓen, nde ɓe ñaama haray ɓe soɓɓini, ɓe ñamminee ɗon. Ɓay o tawi ko non wayi, o wi kanko taw woni sifa ɓe yimɓe dundalankooɓe, yimɓe banndi, e mawnintinniiɓe, ko ɓe watta ko kanko naa non. O wi min mi jooɗoto, ko mi jiyaaɗo Allah, mi jooɗoto, mi jiyaaɗo Allah, jooɗoto no mi ñaama. Kono jooni an si tawi a aroyi a jooɗi har na soɓɓinagol ngol, a jooɗiki har na noone no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jooɗornoo non. Kono tawi on noone ɗon kadi anndaaka wonde ko mawnintinnaare ɗum no jeyaa. Woni aada yimɓe woowi waɗirgol ɗum ɗon. A faandaaki kadi mawnintinnagol na ella. Woni koye taabal jooɗiɗaa, ko kuyel ñaamirɗaa, wonaa hay fus. Woodi huyniiɓe e sattinɓe wi'i naa e ñaamir kuyel. Fii honɗum? Ko porto ɓen yiraa. Honɗum anndi ma ko porto ɓen yiraa? Wonaa porto ɓen yiraaɓe. Ɗum hari no wuurno, aɗa porto ɓe moƴƴinde. Annde piiji buy ɗo ko yi'eten ɗo porto ɓen no gollina ɓen ɗo, ko julɓe ɓen artino moƴƴinde ɗum. Fewndo ko julɓe woni sincooɓe piiji ɗi, ɗaɓɓitooɓe yiita, moƴƴina naftore. Montor ko julɗo arti moƴƴinde montor. Miijitagol fii yo neɗɗo wiiru, naa ka leydi gawe, hara ko dow ga. Ko neɗɗo julɗo arti miijaade ɗum haa haɓɓa leeɓi e muuɗum, ƴawa e hoore leggal, wiira haa yanoya. Sikki on ko ɗo julɓe ɓe yaltinde mo, on ɗon porto ɓe kam ɓe heedi ɓe développe piiji. Hari cuillère no woodi ko ñaamiri, shawka no woodi, fourchette no woodi, no cuillère no woodi, no ko ñaamiri, on tuma. Ila neeɓi. Jooni, kono ɓay enen ko kamɓe yiwɗen, en wiya jooni ko kamɓe sinci. Laawol kisal ko laawol. Woɓɓe ko non woni e ƴettirde, non, non, ta ñaamiri cuillère, haray a ñaamiri porto, woni ko haram. Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Khalifuhu. Ɗum ko nafsi. Ɗi ɗo ko piiji aada. Tawi tun a faalaaka mawnintinnaade. Na ɗum faamira. Wonaa a yii kadi keefeero no jogii cuillère, no jogoriɗaa fourchette, no jogoriɗaa cuillère no ñaama en. Non, on fii ɗum ɗo, on ɗum ɗo no ñaami net. Min kadi mi ndaara si mi waawa waɗirde ni. Eɓɓa ñentinaa kadi, yaa, ene ko ni o nokkirno, way, ko kadi ko cukkuri ni. Ko ni o maɗɗorno. Si ɗum ko ɗum waɗɗa, haray tashabbahta bi, ɗum haray ko on ɗon ñemmbinɗa. Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Kono amma aadi, a ƴetti ko ɗum wowɗa, a ƴetti ko ɓeɗa ñam, na hay fus. Wona hay fus, piiji ɗin. Yaasi ga on no nanda. En wawa wiide hannde piiji feeni ɗi yaasi ga en maɓɓe nanda. Ɓe doginay oto, en doginay oto. Ɓe wiiray, en wiiray. E conci men kadi busi no nandi. Jooni piiji ɗin fof fayda ko nokku woto e moƴƴinede ko gollirte kon fof. Kamɓe wo enen wo. Ko feeñi kon kadi jooni a wata wiide jooni ɓay ɓe waɗi sifa ɗum ɗon min mi watta ɗum. Jooni piiji nanduɗi ɗin ka yaasi ko honɗum senndirta ɗi? Ko nder ga, ka ɓernde. Nder ga. Si tawi an ka woni ka ɓernde ma ga, aslan keefeero on no mette. Min awwali ila akhiri, kono ka fuɗɗi haa ka watti. Sabu jikku makko, wonaa sabu ɓanndu makko non. Ma wiigol ko hortoojo, ma ko américain jo, ma ko asiatique jo, ma ko africain. Ko, yani ko diine kan, ko jikku on e finde nden, ko ɗum mettete. Wonaa neɗɗo on, physique neɗɗo on. Ɗum ɗon no mette. Kono on fottoyi e huunde. Himo waɗa sifa ɗum, an kadi a waɗa sifa ɗum. Kono naa fii ñeñƴingol mo, few naa ñeñƴingol mo, naa wa'intinagol wa makko few. Hay huunde alaa hen. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Qawaa'iduuji monnaaɗi ɗin foti e reɗɗude ɗi moƴƴi. Ko waɗi, yimɓe ɓe muutaaki ɓen ka alluuje moƴƴi, min no miɗo jeyaa ɓe muutaaki ɓen ɗum. Ɓe muutaaki ɓe moƴƴi, ɓe ƴettiri piiji ɗin ko feeñi kon, ɓe sonji, ɓe sonji, ɓe sonji, ɓe sonjike, kamɓe tigi ɓe sonji woɓɓe. Karamokooɓe muutiiɓe ka alluuje ɓen foti, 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 ɓe jogii qawaa'iduuji fii nannditinnagol e heeferɓe ɓen e ɗii aadaaji ɗi woɓɓe goo haɓɓe fii ƴettay aada on watta mo ibaada. Anndi ko ɗum woni ishkaal on, nokkeeli ɗuɓɓe ne ma, ah, est-ce que Nelaaɗo wanno non? Jooni Nelaaɗo si wanno ma so waɗaano kam, ndaari taw ɗum ɗo, ko ko wonɗa ɗo, est-ce que Nelaaɗo wanno? Ɗum ko e ibaada jeyaa, kaa ko aada? Si ko e ibaada, na'am, kala ko Nelaaɗo waɗaano, min haysu al gharad wal maqsud wal lub, fala yanbaghi an yuf'al. Amma min haysu al wasa'il wal hayakil, yumkin an takhtalif. Si tawi ko dewal, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗaano ko, jaati dewal ngal tigi, tigi, tigi. Ngal ɗum sa waɗi ngal, a waɗay ni waɗi. Amma, masalan, nokkuure ka dewal ngal wattee ɗon, e piiji goɗɗi goo ko woni ƴanngal fii waɗugol dewal ngal, no waawi luutondirgol alhaali Nelaaɗo on e alhaali men mo fewndo. E misal, wi'en jooni juulirɗe. Yalli ɗee juulirɗe men ɗoo, ko siffa non tigi tigi juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nden wa'unoo. Juulirde makko nden, o loope nde mahi an. Piliyeeje ɗen, ko honɗum wonno? Ko tugaale tamaro, ko binndeeje tamaro. Honɗum ñappiranoo dow? Ko baŋŋe tun, baŋŋe tamaro. Idan enen ko men kon fewndo ka alhaali, ɗum fenni. Kono maqsuudu on ko gootu. Ko waɗangol Allah suudu, ka tawata sa ari a sorii ɗon, haɗete ndiyam, haɗete naange, haɗete tampere. Amma ko tawata ɗum ɗo ko aada. Wota wi ta tefu ko Nulaaɗo waɗino, sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo aadaaji ɗin, o wi'ino hadis, "Antum adra bi umuri dunyakum." Kala no woodi haalude hadis on, kono ko maqsuudu on ko no selli. Ko enen ɓuri mo bee kañum anndi ko honno affaire aadaaji muɗum e tawi tawiiji mum no feƴƴirta ngurndan mum. Ɗum ɗon en wiyata ko bee Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yaaraynoo non, ko bee an kadi yaaraa non. No o waɗirayno piiji makko ɗin fow, no o ɓornoraynoo non, no o ɗin ɗon fow, ɗum ɗon wonaa darura. Ɗum ɓe wi'ata ko umuru jibiliya, ko piiji tagu ɗi. Ko ɗo ɓe addi jooni wano ko waggol meetelol, ma jogugol tuggorɗum, hein? Yaaɓe ɗum ko e sunnaaji ɗi jeyaa, kana e sunnaaji jeyaa. Ɗum kono ko umuru jibiliya, Rasul sallallahu alayhi wa sallam yiɗno ɗum waɗugol ɗum. Ene welama ko wonki yo waɗ. Kono naa diina, o yamiraali e goɗɗo yo waɗ. O innaali awa, onon mofte an en waɗ, jogee ɗum goɗɗum. Kono noon, no jotta, si tawii jooni a taari, tawi an laɗo wanno meetelol. Min kadi waɗi ɗum sabu ñemmbugol mi. Nelaaɗo wanno tuggol. Min kadi waɗi tuggol sabu ñemtingol mi. Tawa kadi a ñemtinde mo e piiji luttuɗi. Kono woni piiji moƴƴi. En ƴettay ko feeñi gaa kon ko tawata adday sonkoy. Suuɗi nder ton, tawa ton kan sunna alaa ton few. Ndaari ɓurɓe ɗuuɗde meɗen no huwondirta ɗo e ɓeynguureeji mum nder ton, jikkuuji muɗum, e ɓe huwondirta ɓen, taway ton kan sunna on ko seeɗa nii, gokku tunni yay, gokku tunni. Wallahi, a nanay ɗum. A jaɓi. Ko feƴƴata hakkunde yimɓe jogiiɓe defte e ɓeynguure muɗum, a taway sinda ɓe jogake defte ɗen few. Ton kadi sunna o hewtoyaaki, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam honno wondino e ɓeynguure makko? Gaa ɗum kan naa sunna. Idan, haray ko en watta fondo e piiji ɗin, sennduɗen, si naa ɗum en soñjoy. Sa haɓɓiti ka ƴetta e aada, on watta mo ibaada, ɗaɓɓanaa mo dalil. Sa heɓa dalil, inna jooni ɓay dalil alaa, jooni ɗum wattaaki. A ɓiɗɗina, a faaɗinay ko yaajuni. A faaɗinay ko yaajuni. Tawi, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Laa aakulu muttaki'an", mi ñaamataa miɗo soɓɓindi. Ittika ko soɓɓindagol. "Wa a'addat lahunna muttaka'an. Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikkina." Muttaka, kaka soɓɓindetee maa ka ɓaaretee. Idan ɓaaragol waɗa ni ñaama. Soɓɓindagol waɗa ni. Woni hay si yimɓe fof no jooɗi, on kadi no waɗi ɗo ni. Ɓay o nawna, nga baral ngal haala muusude. Wona o paralysé. Kanko o formorano yimɓe fof formori, no ngara ko ɗum holli. Kanko yimɓe wona ɓe gooto. Mawnintinaaɗo ɗum kala ka mawnintinaaɗo naati, haray ɗum ɗon harmi, haray bone wona ɗo naati. Idan yo on tigi jooɗo, wono anndiri jiyaaɗo no jooɗo ñaamira non. Yo anndu o ñaamete, si o woppondiri o ñaamete balɗe seeɗa. E mawnintinaaɗo fof yo. Hadis on fellimo ko Imam Bukhari. Wa an Umar ibn Abi Salamata, ittama e oɗo Umar ibn Abi Salama, qala, o maaki, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ghulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika." Muttafaqun alayh. Oɗo Umar ibn Abi Salama, o njutteejo Nelaaɗo. Ɗum makko honno wiyetee? Ummu Salama. Sonnaajo Nelaaɗo ka. Ɓaawo Abu Salama faatike, Nelaaɗo roni o sonnaajo wiyeteeɗo Ummu Salama. Ummu Salama ari ka Nelaaɗo no wondi e o suka makko, Omar. Hiɓe wi e riwaya on, Waaqidi ardi non ka e riwaya mum, filla e muɗum, e Ibnu Sa'd fi Tabaqat, wonde Omar, oɗo kumpay ɗum ɗo ko kanko okkitirno nene makko, kanko resiri nene makko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo ari ƴamugol mo. Sonnaajo on wi'i, "He, Omar, ko an yo paykun, sukan. Immi okkite, okka, ƴetta neene ma, okka Nelaaɗo." O waɗi ɗum, o immi, o ƴetti yumma makko, o okki Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo resi. Ɓe waɗi no sella ka paykun, ɓay ɓe wi'i fewndo tuma paykun ko duuɓi 9, o ɓe ko duuɓi 11. Ɓe tigi on ko hari ko hellifaaka. Ɓe waɗi no sella ka paykun ko hellifaaka, ko okki neene makko. Si ko Nelaaɗo hii, ya Nelaaɗo kañum no sella, ka sonnaajo tun ara o inna mi ƴetti hoore am mi okkiima. Dewgal sunna e fene, ngal maa ko mi jaɓi, mi weltori, dewgal ngal ngal sella ngal hume o. Kono enen on ɗum sellata de, paykun ƴetti ma mo okkiima, anni a anndu mi okkiima jaaja, mi okkiima yumma. O no gasa ara ben makko mi yeey. O anndaa ka ben makko woni, ben makko no woni sellike. O ƴetta neene makko o okkuma. Haray masala. Donc, be hara on titano hellifa, kanko wali okkitiroowo. No sella noon ka aden okkitira yumma mum. Ɗum tawata ko hellifa. Taw hara ko hellifa. Maalikankoɓe wi'i, si tawi suddiiɗo foɗaade okkitireede, himo mari ɓiɗɗo hellifaaɗo, himo mari baaba. Kanko suddiiɗo mari baaba. Haray ko hombo e maɓɓe ɓuri jogaade doole fii okkitirgol mo? Hombo mo hande okkitirgol mo? Jumhuur en wi'i ko ben sonnaajo. Maalikankoɓe wi'i ko ɓiɗɗo sonnaajo. Maalikankoɓe ndaari ka geɓal, dondi, no anndaa baaba sonnaajo on e ɓiɗɗo sonnaajo on, sonnaajo on maayi, ko geɓal ɓiɗɗo on ɓuri ɗuuɗude. Baaba on ko jeegaɓal ƴetta, feƴƴataa ɗo fof. Ɓiɗɗo ƴetta ko lutti ɗum fof. Ɓe inni, maadaama ko noon haray, kanko joga ɗum. Ɓe ɗa ndaari, wonde haray ɓiɗɗo daragol fii okkitirgol neene mum ko huunde hersiniinde. E wonde dewgal, ko hersiniinde, ɗum haray ko baabiraawo on ɓuri foddude e mum. Ko ɗum selli ɗum, ko baabiraawo ɓuri foddude e mum. Almuhim oɗo paykun, o wi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'immi, "Ya ghulam, hey paykun, sammillah, innu Allah, wowlu innde Allah nden si a fuɗɗike ñaamugol, wi'i bismillah, sammillah, innu Allah, wi'i bismillah, nde a fuɗɗo ñaamugol." Ɗon go'o. Ɗiɗi, wa kul bi yaminika, ñaami junngo ma ñaamo ngon. Neeɗi ɗimmir nin. Tataɓum ɗum, wa kul mimma yalika, ñaamu ko woni senngo ma kon. Ɗiɗo neediiji tati, neediiji lislaamu timmuɗi fis. Nelaaɗo jumli ɗo e nder o hadis mo juutaa ko. Innugol innde Allah, si fuɗɗike ñaamugol, no jogii nafoore. O waɗi a soodoto ɓattoɗaa ɗum, seytaane kadi soodo. Si a wi'aali bismillah, seytaane inna ha, en heɓi hiraande. Ɗi nodda ɗimmooji majji ɗi. A nokkay tun, ɗi nokka. Inni gasini. Ko honno ɗum woni? Inni haaraani. En ngaldi, mi sikki on ɗin yimɓe ngaynataani. Ii, naa no ɗum woni ñaama. Seytaane no wondi e mon. Nokkay tun o nokka. Ɗo, idan nafoore nden, so on tigi wi bismillah, seytaane ne o, ɓe inna, idan la asha lana, en maraa ɗo hiraande, en maraa ɗo ko ñaami, nde o ɗo, o waɗi baral, o wi innde Allah. Enen noon ko innde Allah wala aɗa en tawa. Ma, e mo ko pawlo maɓɓe wiya. Mbiyen ni ko ndi fanno Allah waɗa giya e mayri, ndi ñaama haa haara few, ma luttina. E, min mi sikkuno ndi haarataa. Kono hey, ndi ñaami haa lutti. Idan ɗon, ko moƴƴere goo, kadi a heɓay baraaji. Si a wii bismillah, wallahi aɗa jogii baraaji. So a wowɗa innde Allah o, hara aɗa mari baraaji. Idan a heɓay hiraande ma nden yonete ma coƴƴa ma on, a heɓay baraaji kadi. Laaɗo maaki, "Kullu amrin dhi balin lam yubda bi bismillahi aw fi riwayatin bi dhikrillah fa huwa abtar." Kala huunde yonde ko wi'ee dhi bal, yani huunde yonde jogiinde qiima ko fanɗi o ko fanɗi. Si nde fuɗɗoraaka ka gollugol nde, fuɗɗagol ngol wi'aaka bismillah, nden ɗon huunde ko taƴunde nde alaa barke. Idan, ɗum ɗo ko naforeego bismillah. Amma ñaamirgo junngo mum ñaamo goo, ɗum ɗo jeyaa e sunnaaji ɗi Lislaamu tabintinɗi kañum. Ñaamo ngon kala ko teddi, ko ñaamo ngon jonnetee teddungal ngal. Salmingol goɗɗo, jaɓugol goɗɗum e junngo goɗɗo, jonnugol goɗɗum goɗɗo, ñaamugol ngol, yargol ngol, ɗum ɗo fof ko junngo ñaamo ngon. Junngo nano ngon, ittugol piiji soɓeeɗi ɗi, saltuɗi ɗi, ɗon junngo nano ngon kadi woni golle mum, laɓɓintinnagol. Junngo ñaamo ngon, naa yo ngo meemu kala ko yowondiri e ko ñiddi, ko tuuɗi, ko kaani. Ko Nabi sallam maaki, "Iza bala ahadukum fala yumsiku dhakarahu bi yamini." Si goɗɗo yahi hibboygol ndiyan ka hurgo, bawle, wota o jogitor junngo makko ñaamo ngon sawru ndu. Ɗon ko nano ngon jogoto. Jooni non, so tawi ko wi'aa ko nano ngon jogoto sawru ndu, ƴettugol ɗenngal ngal maɓɓora ndu sawru ndu, mareede ɗum ɗon waɗaaki. Anndu ko moodi jooni. Saɗa on ta balɗi tan ngal lanndal araade. Ene, o moodi am, goreejo am no wi'i mi lanndano mo. O moodi makko kañum wi'ay ko yo muran mo ɗuma on. Ɗum ñaawoore ɗum. Muraad. Wallahi, ko tawata aduna on fof yiwtondiri, fof no reenindiri jooni. Ko e waɗi to o, ko won lonjoy o, hara e ɓeeɗa fof no reeni. Ɗum ɗo jiiɓi de, ko ngo hoggo wonnoo ari ngo no nafi. Tawata mo bee no hinni e mbowkaaji muɗum, e aadaaji muɗum, tawi-tawiiji mum, e naamuuji muɗum, no jokki toon. Oya annda, so wonaa goɗɗo inni yehi tawoyoya, ɗum hay no moƴƴi hen. Ɗo ko needi noon, ñaamirgol junngo mum ñaama. Ñannde goo, Nelaaɗo no nafoda e goɗɗo, mo ñaamira nano goo. Anndi woɓɓe ko nannanooɓe. Ko ɓe golla ko fof ko nan. Mbi ɓen an ko nannanooɓe. Kala ko ɓe golla, golle ɗe fof ko nano. Kala mi yiilta e min, mi woni mi ñamñamo. Enen mi gera maɓɓe fof mi woni gollooɓe ñaamo. On ɗon, imo ka ñaamugol kadi ɓay ko ɗon ɓuri mo feewande, imo ñaamira nano ɗon. Nano maaki, ñaamir junngo ma ñaamo. O wi, "Mara feere." O wi, "A mara feere?" Awa, o wi, "Awa, a mara feere. Awa, a heɓata feere." Laawol kisal ko laawol. Ñaamo mo yoori ɗo. Wonno mo gollanani kay. O wi, "Lakkata. Awa, a heɓata feere." Alaa no holi mo non Allah jaɓi. Jam fijetaake ñaamirgol nano ngon. Ñaamo ngon ñaamirgol. So reenaaki non, o wi'ay yimɓe no lunndi ɗum ɗo hara ko to alluɓe. Ɗum ni jogiiɗo doctorat, ulumul islamiyya, gandi l'islam, jogiiɗo doctorat. Himo ñaama nokku goo, Makka. Himo jogori bireediwal ngal ka junngo nano, mo jogori kaasi on ka junngo ñaamo, himo nokki. Cheikh, mi tawi no teddani mi wondu non. Mi ñalɗi ɗum, tawi alaa o ko mi waɗa, so wonaa mi ndaara plan ko honno mi rewata haa mi anndina mo ɗum ɗo, ɗum ɗo naa ko haani. Law nde pay ɗum an, ɗum ɗo jooɗi ka tan. Mo rewɗi seeɗa. Pay kun kun, ɗi ko jogori, ɗum anndi kan ko jogori nano, bireediwal ngal nano goo. Kono kanko ɗum anndi ko o ƴettay si o ŋappude bireediwal ngal, o jogoray ka ñaamude, o ŋappa o gayna, o jonnita nano ngon, o jogoo ɗon haa o ƴetta kaasa mo yara. Mo anndi. Kono tawi o fuɗɗaaki, min mo heɓa. Nde anndi non, anndi no wawɗaa non. Bireediwal ngal, o jogora ngal nano ngon, ko nano ngon ñaamita, ƴakkita bireediwal ngal goy. Ɓe ƴakko, a jogoto, jogora ñaamo ngon, ƴakka. Haa mi annda. Min mbiɗo anndi, anndi ko non nde a saloto. Anndi ko non nde a saloto. Ɗum almuhim, mi wi'oyi mo ñaama laawol goo kadi, e ɗum woni laawol goo, ɗum ko ɗo. Kono mi tawi ɓuran mi sanji. Alaa kulli no yimɓe buy no falja ɗon. Maasi ko fourchette on no ɗo, cuillère on no ɗo, ƴettira huyre nden tewnde fourchette on maɓɓora e ɗum ɗo nano ngon, ƴettira ñiiri ndin, cuillère on ñaami. Ani nano ngon o ñaamo ngon, ɓay jooni ko piiji ɗiɗi ari, ina fourchette no jogori ka senngo nano, e cuillère no jogori ka junngo ñaamo. Junngo nano, junngo nano fof no jogi. Ka be o ƴettira e maɓɓe. Nano, nano, few. Junngo nano ngon, ngo ƴettata, ngo adda ka hunnduko. Ɗi o wayno jaɓande ñaamo ngon tawa, haa ñaamo ngon gollira, ɗum ɗa kadi jaɓi. Kono ko ñaamo ngon ñaamirte. Kono kadi jaɓugol ngol, yimɓe heewɓe ɓen, jaɓugol a wicca ɗum, si ko nano, o wicca ɗum, fonta nano ngon jaɓugol. On tigi haanaa jaɓirde nano. Non kadi o haana jonnirde goɗɗo ko huunde nano. Fof ko goñaa. Sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibu tayamunu fi kulli shay, fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa fi kulli shay. Aw fi ahwalihi kulliha. Dan no yiɗno, no welayno waɗugol piiji ɗin ka ñaamo. Ka peeñagol makko, ko senngo ñaamo ngon wattuno peeñude, ko peeñanano. Ka ɓornagol paɗe, ko ñaama ngal wattuno ɓornaade, so ɓorna nanal ngal. O wi'i e piiji makko ɗin fof, kala ko woni nano e ñaamo, ko ñaamo ɗum o wattorayno tan. Tawi on kadi ko wattangol yiɗa. Ɓornagol paɗe, ɓurɓe ɗon ɓe accitaaka, tefataako koyngal hongal atto ɓornaade. On kadi yo sakkini, hay ɓornagol paɗe kadi. Ɓe ɗum kadi ñaamal ngal ɗo, ni, na. Wallahi, si tawi a attike a ɓornike ñaamal ngal, si ɓorniɗa nanal ngal, sabu hentingol Nelaaɗo. Ɓay Nelaaɗo no yiɗno waɗugol ɗum, an kadi a waɗi ɗum sabu yiɗugol Nelaaɗo, yiɗugol ñande ɗum, wallahi, ɓe mari baraaji. E hoore, woodi haray a son jaaki ka. Hatta wattoɗo nanal ngal, atto nanal ngal watti, e an attoɗo ñaamal ngal watti, on fof on gayndi e wattagol. Sahih. An no yiɗa jogii baraaji, oɗa, mo jogii bakkaat, e mo lundi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si tawi mo anndi. Ɗo noon ka yaltugol ka juulirde, no ari difficulté ɗon seeɗa, be watta on ɗum yolta no yila moƴƴi. Yaltugol ngol ko yamirɗaa ko yo attu yaltinde koyngal nanal ngal. Woɓɓe yaltina koyngal nanal ngal, ɗum naata ngal kadi ka paɗal direct, wara. Sakkitinna ñaamal ngal. Ko ya atto yaltinde koyngal nanal ngal, cippa ka leydi tawa. Ma cippa ka hoore paɗal nana. Aya ko ɗum, cippa hoore maggal. On tuma ɗum yaltina koyngal ñaamal ngal, ɓorna ngal. Yilta noon nanal ngal kadi noon ngal ɓorno. Ɗo hawrude e sunnaaji ɗin. Sunna attorgol yaltirgol ka juulirde koyngal nanal ngal. A heɓi on sunna. Attagol wattugol koyngal ñaamal ngal paɗal ngal. A heɓi on sunna. Kono ɗon kadi ko wattangol on ɗo muraadu mum. Idan, o wi, ñaamir junngo ma ñaamu ngon. Wa kul mimma yalika, ñaamu ko woni senngo maa kon, woni yeeso maa kon. Si tawi ñaametee on ko gooto, sellataa ka accaa ɗon yeeso ma, nokkoyaa yeeso yimɓe. Si honɗum, hay tibbiyan, hay ka médecine, ɓe rerɗinaa e ɗum. Ko waɗi ko wonɗa ñaamde batte ma, ko luttata ko, si tawi ɗa wondi e nawnaare laaɓoore, si a naɓi ɗum, a liɓoyi yeeso yimɓe ɓe, ɓe ƴetti ɗum, ɓe ñaami, nawnaare ma nde raaɓay. Ɗo jogii nawnaare raaɓay. Idan hatti yeeso ma. Amma si ko piiji sertuɗi waɗa e nder mira, ko mango, ko leemunne, ko banana, ko pomme, ko jaabere, ko bantara, ko ɗuma, ko kute. No waawi hara ko woni yeeso to kon ko ɗum ɗon ɓuri kelɗude e ko woni senngo maako. Awa, ko moƴƴi kon fof waɗa ko woo senngo to wonti. Ko noon si ko tamaro ma goɗɗum, ɗon no sella, o wi jul bi yadika. Wa khudh ma turid. O wi junngo ma ngo yo yiltondir nder ton. Ko tawɗa kon no ɓuran ma o ƴetta, na en. Oya kan kadi o ndaara ka yitere mum yani tawi ɗo no hawran no o ƴetta, na ko. Kono amma si ko ñaametee gooto, ko ɗon tigi ñaamu, ko woni yeeso mum. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol muɗum. Nokku goo, o wi, "Wa kanat yadi tatishu fi sahfa." Wo hay junngo ngon no jinda e nder miran on fof, tokko kaka, tokko kaka, nokkaɗa, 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 nokkaɗa. On tuma nena, kanko tigi filli ɗum, kanko pay ko o wi o ñaamtira sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Wa kanat yadi tatishu," tasha, o woppitugo. Yaara ɗa. Sa hawrani dow ɗon ni, a fampike ma, a lansike ma, a pelli ɗum woppiti, kural ngal ma hayre yaaroy ni, ɓeyna fasha e saham. Ono mo tawata haqqille muɗum, timmako de, min hada taish. Ma mo tawa si fewji fewji ɗum, e, ko mo kadi fewjata ɗum ɗo, ko kaari? Ah, feere kaari ƴettoto. Ɓeyna ko taishu ra'yi. O wi hari junngo ngon no jinda e nder mira mum fof, na maaki ngol konngol ɗo. Sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ɗum ɗo ko e needi ñaamgol ngol jeyi. Wa an Ibn Abbasin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi qas'atin min tharidin fa qal, "Kulu min jawanibiha wa la ta'kulu min wasatiha, fa inna barakata tanzilu fi wasatiha." Rawahu al-arba'atu wa hadha lafdhu an-Nasa'i wa sanaduhu sahih. Ibn Abbas wi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addanaama bi qas'atin, horde. Qas'a e tunnawal, aɗo ko tukulooɓe wiyata kon lahal. Maanaa ko miran njano, ka ñaametee, fii yimɓe buy waɗetee. O addana ngal miranwal, filet poisson faala wi'on, ma rottirde, min saridin, immorde e gosi. Ɓe wi'a sarid, gosi, woɓɓe wi'i sarid ko teewu, ani bouillon, kono hara bireedi, kunte bireedi taƴa waɗa toon haa yari haa haari. No jillondiri, ɓe maana hino bouillon, kono no jillondiri toon e kunte bireedi. Hiɗe waɗa nder toon. Ɗum ɓe wi'a ɗum ɗum sarid. Alla ko ngol konngol ɗo ɓuri sel, ɗum woni sarid. O addana ɗum ɗo o ñaametee ɗo. O wi'a ñaameteeji ɓurɗi hittude ɗum fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wiyetee kon o sarid ɗo. O addana ɗum ɗo, faqala, o maaki, kulu min jawanibiha, ñaamire sera mum. Ñaamire sera miran on. Wala ta'kulu min wasatiha, wota on ñaamu hakkunde mum, wota on nokku hakkunde, nokkire seraaji ɗin. Fii on Nelaaɗo. Qala, maaki, fa innal barakata, anndu barki kin, tanzilu fi wasatiha, tippoto ka hakkunde miran. Ɗum ta nokku ka ɗon, ñaamire sera. Barki kin tippo ɗon, waɗa giya. Ɗum barki. Ani, barki ko huunde tawata yeddetaako no huunde. Barki ko Alla waɗugol giya e huunde, waɗa huunde nden tawfiq, waɗana huunde nden tawa hinde ara seeɗa mayre ko buy, no woni barki. So tawi ko neɗɗo on wi'ete neɗɗo marɗo barki, ɗum nan wonde ko marɗo jawdi. Hara Allah waɗi mo tawfiq. Kala ko o eɓɓi e piiji moƴƴi, Allah hawri o waɗa ɗum haa moƴƴa. Kala boneeji ka fokkiti, Allah waɗay kanko o daɗa. Ɗum ko e barki jeyaa. Barki no wona e ñaametee o, tawa ñaametee o no jogii dakamme, ñaametee o no jogii giya. Ɗum ɗo ko barki ka ñaametee. Ɓiɓɓe barki no wona e mum, barki wongol e maɓɓe ko ɓe wonugol newiiɓe, ɓe wona ne'iiɓe, ɓe wona yurmeteeɓe, ɓe wona feewuɓe. Ɗum ɗo ko huunde ko wiyetee barki. No jooni fii ɗaɓɓugol fii barki ɗo, jooni yan ñaama mafhuum on haa yahoy jooni fayda ko jawdi ndin, ko ndi humindira e barki. Jawdi no woodi, ɗum ko barki. Jawdi alaa, barki alaa. Wonaa ɗum. Ɗon hara barki no woodi, jawdi alaa. Jawdi no woodi, hara barki alaa. Jawdi ndi addaali ɓuttu. Ɓuttu ɓernde mi faami. Jawdi ndi joom muɗum gollitiraali ɗum fii dewal Allah. Jawdi ndi surraali bolondaajo jawdi ndi. Jawdi ndi gollitiraaki ka Lislaam tigi tigi, ɗiɗo jawdi, ko jawdi gonnaa barki. Amma barkinorgol piiji mahsuusaat, piiji so'aaɗi ɗi, barkinorgol leggal, barkinorgol hayre, barkinorgol ɓunndu, barkinorgol fello, barkinorgol waliyaaɓe, barkinorgol malaykaaɓe, barkinorgol kufune woɓɓe, conci e ɗuma. Ɗum ɗo, so wonaa Nelaaɗo, wonaa nokkuuji ka Allah satti wi'i ɗii ɗoo, mi waɗi barke e majji. Sellataa. Laawol kisal ko laawol peewal e Nelaaɗo batteeji makko ɗi, ɓanndu makko ndi, physique makko on, no barkinore. Regi. Sahaabaaɓe Nelaaɗo, so fembinoke, ɓe cikkondira heen sukundu makko ndu. Ɓe barkinore. So salligike, ɓe embayno piirude fii mo ɓe haɓɓitoto ndiyan ko ƴaƴƴi gonɗo tere makko ɗe kanko Nelaaɗo, o henndoto ɗum. Ƴiiƴam makko ɗam, goɗɗo goo yari ñannde goo. Tawa ma ko ɗum defuma ɗum. O wi'i, ƴiiƴam an ɗam yo naatu, ƴiiƴam maaɗa yo naatu ka reedu an ɗo. Ɗo anndi ko ƴiiƴam maaɗa naatu, o ƴiiƴam memataa. Naatu jali kam. Ñannde goo, Nelaaɗo wicci sawru, o anndaa tun ko ƴuppori goɗɗo. Ɗon ni, Nelaaɗo ta fiila, o wi'i, yaafo, o wi'i, a ɓiɗi ni, mi yetto, mi on na mi yetto. Ndaa ma, mi yetto, yaafo. Mi dewa, o wi'i, o, mi naata ɗum tun. O yottagol ngol. Mi sikka ko haqqe an ni. Yo mi yotto, o wi'a o yotto. O wi'a ñorto noon koy. Wonaa ka hoore jonti few. Lowru ndun e guri ɓanndu. Nelaaɗo maaki bisimilla. Te Nelaaɗo kanko ko takki mo ɗo, e hoore conci. Nelaaɗo ñori dolokke. Inni no beccal ngal ɗo. Tawi no guri o tuuɗi, guri o maɓɓi, o lundi. O wi'i, "Hari mi faalano ɗum ɗo." Ɗum ɗo, o wi'i no batteeji makko ɗi kanko no barkini. Kono luttuɓe ɓen, wonaa ceerno kaari, wonaa ustaas kaari, wonaa docteur kaari, wonaa sayku kaari, newnaaka few. Ɗo yimɓe ɓen no dambugal bidi'a ngal no udditori ɗo e dambugal shirku ngal haa uddi portaaji ɗin ɗino. Foɗɗino fewndo, tawi sahaabaaɓe go faalnoode mubaalaga, feƴƴintini. Ɗum no Seydina Umar ɓay ari lunnagol hayre ɓaleere nden. O ari fuɗɗi lunnagol tun, o wi'i, "Hey, ko miɗo anndi ko hayre." Ko hayre, ay, ana fota a lorata. La tanfa wala tadur. Ana fota a lorata, ko hayre. Si wonaa tawde mi yi'ii Nelaaɗo lunnunu ma, mi alaa haaje lunnagol. Kono ɓay tun mi Nelaaɗo lunnunu ma, mi kay lunnunu. On lan na, si ko ɓen ɓe lunnunu ma ɗo fii wonde, miɗo tanƴini a nafala ma lorra. Nde Hajarul Aswad, wi'aande ko hayre ittaande ka aljanna. Tawi hay nden wa nanande waɗa lorruɗo. Ko fello Fuuta Jallo ɗo waawi nafde goɗɗo ma lorra goɗɗo. Hay ngal weltaani ɓe. Eyi, si woni ganndo seeɗa e hakkunde ɓe anndaa e huunde. Ara si o hulaali Alla, ara o heɓi daabeeji. Ara o heɓi daabeeji. Ko qit'atu minal ghanam. Si tawi ko wulaa ko iskin, alaa tefugo ina, ha, est-ce que ko wulaa ɗo ɗum dalil no woodi e muɗum ka alaa? Fof ko yiiltooɓe pare tun, ɓe, "Allahu akbar," kono ɓe maaki, "Allahu akbar, goɗɗum waɗi ɗon." Allah woni ballo. Naam. O wi'i barki ɗin tippoto ka hakkunde miral. Allah waɗa giya e ñaametee on, tawa ñaametee beru yimɓe tato, yimɓe njowo ñaama e luttina. Ɗum woni barki ɗin. Hadiis on ko filli mo ko ɓe nayo ɓen, ɗum ko Abu Dawuda e Tirmidhi e Nasa'i, Ibnu Maaja. Ngol ɗo konngol ko Ibnu Maaja fillori ngol ni, tuugol nden no selli. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu qala, ma aaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat, kana idha ishtaha shay'an akalahu, wa in karihahu tarakahu. Muttafaqun alayh. Abu Hurayra no fillano sifa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sifa holɗum mo yankin, wonaa sonkoowo, wonaa ñaaɗoowo, wonaa ñannguɗo. O wi'i, ma aaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat, Nelaaɗo aybinaali ñaametee hay nde wootere. Aaba ko aybingol, hari, ɗi ɓennda. Dari no ɗum waññira, dari no ɗum wañi, dari ñaametee. Hombo ñaamata on? O aybinta ñaametee ɗum. Fes. Ɗum no moƴƴa, ɗum no laaɓi, ɗum no haaɗi, ɗum no suɓi, ɗum no ɗumanni. Kana idha ishtaha shay'an akala. Si tawi huunde nden o tuuyaama nde, nde welii mo, o ɓatto ñaama. Tawi ñaame to ɓannaama, o ari tawi ɓanna, ɗum ɗo no welama. Ko moƴƴi haa no hawrani mo, o ɓatto ñaama haa o haara. Wa in karihahu, so o añi ñaametee on, taraka, o terta ɗum. On nafataa ko, ii, mi alaa ñaamde ɗum. Hawri. E ko honɗum waɗi kerel defaaki o? Kono, ɗon ɗo, non. Terto, kono aybitani. Bela. Ɗum inaaki. Naari ma feere, seddiri. Dari. Sikka e gonɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Taw si ɗen wayi noon. Taw on sunna on hewtaaka. Few! A huwondire ka ɓeynguure sunna on ton on. Sunna on no sottiri ɗo moƴƴum. Wattanen kon ɗo muraadu moƴƴum. Anngal dow mawnintinaare nde, anngal mettere fiinde, anngal ñaande feƴƴitunde nde. Ɗum ɗo ko sunnaaji Nelaaɗo jeyaa de, wattanen kon. Hadiis on fotta e sellugol mum. Wa an Jaabir radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, la ta'kulu bishimali fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimali. Oɗa si ko tentinɗo oya to, Nelaaɗo maaki wota on ñaamir nane mon ɗen. Shimali, juuɗe mon nane ɗen. Wota on ñaamir nane. Fii honɗum? Fa inna ash-shaytana, tawi wonde shaytana ya'kulu bishimali, ko ñaamirta ko nano ngon. Ɗum no holli kala ko seytaane waɗi, An lundo ɗum ɗon few. Si an e seytaane on nangi golle, haray golle ma boni. Haray feewaani few, haray nga perdi. Hadis on ko filli Imam Muslim. Ɗum no mo alaa junngo ñaamo, on no gerdata. Ma junngo ñaamo ngon no ɓuuti. Eɓɓata, hingo falaaga, e haɓɓa, ayo e ke, ma hingo maha. Ñobbata, on no watta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Fattaqullaha mastata'tum. Allah fawa wonki sina ko ki mari feere ko. Sa waɗi feere ko marɗa feere ko, toni to ko mara feere ko, Allah nangata ma few. Ñaamir nano ngo. Amara sina nano. Feere go. Ko wiɗo ɓaya ñaamir ñaama ngon, on salma waɗande ñaama. O nangi kitama sa ñaami nani. Ñaamiri nani. Kono so tawi ñaama ngon no jogi ella. O accu goɗɗo ñaama ngon hingo waawi waɗde. Salra ngo fes. Waɗira nano ngon ko ɗum woni ko haram. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء. Abu Qatada o wi'i, yo Allah weltana mo, weltana sahaba ɓen, tabiti wonde Nelaaɗo maaki, "Idha shariba ahadukum", si goɗɗo e moɗon yari, si goɗɗo e moɗon yari, ma no yarde, "fala yatanaffas", wota o foofutu, "fil ina'i", ka nder miran mo o woni yarirde. Madame miran on ko udditiiɗo. Ɗon tigi foofu tun, ko bootiri wonɗa yarirde, ma ko verre wonɗa yarirde. A yari haa foofaango ari, foofugol, wota no maɓɓi ɗo, jokkita kadi. A foofutu ka nder ndiyam. Si tawi a ɗonɗitaani te foofaango ari, sukkito haa gayna, foofa, yiltita noon kadi maɓɓoɗa kadi yara haa, si a ɗonɗitaani kadi haa foofaango ari, sukkitoɗa kadi foofa, jokka noon haa tuma ɗonɗitoɗa. Ɗum ɗo no woni ko ndiyam wonɗa yarde, woni ko jus wonɗa yarde, woni ko kala ko yaretee kon fof, haray ko nii gerdetee. Amma foofutugol ɗon ngol no haɗa, ɗo kadi hay médecine on ɓe taw yii ko ɗum ɗo woni ko woni ton ɗum. Ko waɗi foofaango yaltoowo ngon, ngo yaltata e saani carbonique. Oxygène sunnaaɗo on, mo on ɗum ƴetti, naadi ka ɓanndu, ɓanndu konson sunni. Nde oxygène no naata, no moƴƴi, kono oxygène yaltoowo on ko poso. So o foofiti on ɗon ka nder miran, o yaritii ɗum, haray ko poson o yari. Sala microbe no nder ɗon. En tout cas, saani carbonique on, e oxygène sunnaaɗo on, yalti ga sappe man, woni ko ka kine ga yalti, woni ko ley yaltiri. On ɗon, o alda e cella. Ɗum ɗon Nabi sallallahu alaihi wasallam anndini mofte makko ɗen fii yo ɓe reenu cellal maɓɓe ngal, wota ɓe foofutu ka miran hoto ɓe woni e yarirde. Hadis on no fotta sellugol mum. Wa li Abi Dawud an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma nahwuhu wa zada wa yanfukh fihi. Wa sahhahu Tirmidhi. Abu Dawud no mari sifa oɗo hadis tan kadi. Filli sifa makko, kono kanko ko Ibn Abbas, wona e Abi Qatada. Sifa makko net, kono wa zada kanko ɓeydoyi, kanko Abu Dawud, ka riwaya makko, laaɗo maaki, wa yanfukh fihi, fala yatanaffas fil ina'i, wota o foofutu ka miran hum, ey, wala yanfukh fihi, wota o wuttu kadi miran hum. Bi maana ka ndiyam, ka wonti woni yarde, ma jus wonti woni yarde o, ma ɓiraaɗam ɗam. Piiji ɗin no haɗa ton. O foofugol henndu ginal makko ngal nder ton, ma o wuttugol. No haɗa wuttugol ñaamete, no haɗa wuttugol ko yarete. Hadisaaji goo no ari, feññini ɗum ɗon, wonde tawti wuttu ko ñaamete, ko tawti wuttu ko yarete. Ko gootum, saani oxygène on, yaltinay ka kine, yaltinay ka hunnduko. Tawti wutti, si tawi wonde microbe, microbe on naata e ñaamete o, so ñaamitiri noon wonta namo ñaw. Hadis on, ino selli, Imam Tirmidhi, hadis on ino selli. Ɗum ɗo, ɗiɗo fof ko haɗa ɗo ko fof, wonaa haɗugol harmingol. Ko haɗugol ne'ugol. Ko ɓanginangol en ko honɗum nafata en, ko honɗum moƴƴani en. Ɗum ɗo so on wutti, so wonaa hara o anni tebbete fas, o ɓayna ɗo wii tan wuttu, mi wuttay. Ko watta o yiwal. Si ko ɗum o wurtira, mi jogii bakkaat. "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Amma, o woppi ɗum. An ɓuri mo annda e lamma. Ma, mo annda e kono hakkille makko finoni. Woppi o. Hara mo alaa bakka. Kono noon, conséquence ko yalti to wo, alay ko kanko anndi. Laaɗo kanko o yeɗnoke mum tawa ɗum ɗo leydi, taw na moƴƴanaama. Kono ɗum waɗani goɗɗum ko wonene e anndi jakan. Mi yeji ɗum na tan no wiino ɗum waɗi ɗum ɗo, ɗum yalti. Kono alaa ɗum alaa bakka. Ɗum ɓe neɗɗo ɗo, al amru lil irshadi wa tanbih, la lit tahrim. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Madina ɗo. On anndi fiiji no tokka, waɗa microji, microji, haa hewtoyi centre Fata. Woni hara ko fof, yimɓe jooɗo, heɗo micro o. Heɗo micro o, ka khutba o, ka juulugol o. Kamɓe, ko ɓe baasi, ko e micro o, ɓe reena almaami, ɓe reena reenuɗo almaami, ɓe nanta hito almaami, ɓe nanta hito salli. So wonaa on micro o. Onon hanki, khutba on gasi tun, micro ɗin. Jooni noon kamɓe wonɓe ɗon ɓe, ɓe alaa nande imaamu, ɓe alaa nande salli, ɓe reenaaka hay gooto. Hay kamɓe ko e maadi wondi ko étage goɗɗo ko ɓe woni. Na hay kamɓe anndaa, na hay étage goɗɗo ɓe woni. Kono ɓe waɗata. Ɗum waɗi, karamokooɓe no wi'i dagaaki ka on tigi juulira e heɗagol micro imaamu o. Tawa o reenaa hay reenuɗo imaamu. Ko ɓe woɗɗiti wo, si tawi ƴettuɗo jooni yahi ɗo haa Bambe ɗo, saffuuji. Tawi ɗo on ɗo ya nande, ɗiɗo almaami ari, ari ko micro on. Kono jooni, si micro on taƴi jooni, ɗo no reenindira, han ya reeni ɓe wonɓe ɗo, ɓen ɗo kan no reeni wonɓe, ɓen ɗo kan no reeni wonɓe, haa ɓewto ɓeya to, o waawa juulde. Ɓen ton, saffuuji wonɗi yeeso ɗi, ɓen no jokka imaam, heeɗi ɓen no jokka ɓen, heeɗi ɓen no jokka, haa hewta ga. Ka, on so tawi o reenindira. Ɗon noon ɗum ɗo waɗi hanki, ko on woni ñaawoore mum, ɓen ɗo joni on ɗo ƴeewa. Khutba gasi, ɓe jooɗi ɗo, ɓe anndaa honto almaami fewndi. Anndi ɓe juulay, ɓe feƴƴinana goɗɗo ɓe juula juma. Kaw ɓe juulana hoore mum juma, ka ko fana ɓe juula ɗum. Masala mi yaari mo e nokku o woni. Kono, feeñi kon, ɗum ɓe juuli fana. Ɗum ɓe juuli fana ko waɗi juma, goɗɗo juulata juma. Ɓe juula fana, ma ɓe waɗa goɗɗo almaami, jooni kamɓe reenindirɓe ɗon, ɓe waɗa goɗɗo go almaami, o juulana ɓe juma. Ɓe yewtindiri fof ko arto ko min kon, kamɓe ɓe juula, ɓe juulna haa maɓɓe juma feere. Ɗum ɗo ko ijtihaad, ijtihaadu min, wiyaama nokka wini. Taw miɗo yiɗi wonde haɗa en selli. Nde wonnoo ko waɗi kon ko fof heɗagol khutba o. Heɗi khutba en. Hino sella, qiyaas no sella, ka goɗɗo goo almaamiijo waɗa khutba haa gayna. O yamira goɗɗo goo yo juul. No aña, kono julde haray no selli. Si naa nganto haray no aña. Kono no sella. Hay si naa nganto, si waɗaama haray no aña, kono julde no selli. Mahagol e ɗum ɗo, jooni o to ko ɗum fini, o ɗa jooni. Miɗo yi'i masala on ɗon no waawi sellude noon. Inchallah, en ɓeyda yewtitaade masala. Kono ɗum naani ko ɗum, naani ko ɗum. Fotu noon, hara Madina ɗo, ɓay pellet jawal no yaltude Madina. Hara juulirɗe kelɗuɗe no woodi, ka tawata yimɓe ɓen, wonɓe on zone ɗon, won senngo ɗon, ɓen ɗon ɓe juulay ɗon, hara ɓe ɓittaaki. Kono wallaahu musta'an. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.